weltare ɓiɓɓe fulɓe anditiɓe maɗa sukaɓe heɓno likseba gorgol gatti yewtidde moɗon taw koye sotowol musidɗo guiɗo moon sehil moon ceerno bofo e gardini kaɓruji ɗi mbaɗɗen guillu meɗen koye likseba gorgol ɗo e jeere likseba hayso tawi ni won uddiɓe bitikaji taw walla wontaɓe joguiɗe ñamete ɓen ɓe jeeyani ko ñamete kolleri hen mettere mumen saabu kay so jeeyani mbawa sodede ko ñamete kono Coumba Sowyel kadi eɗen gandi o mone nder jeere o holliri hen mettere makko hayso couvre feu o haɗama yaltude kay alay saago noon ɓe mballe no ɓe ñamiri ɗum noon noon jeeya koye hujjaji mabɓe Coumba Sowyel hol caɗele ma mbiɗa caɗele amen ko min jiiɗi laaɓal ngal ko laaɓal biyegal ngal min emin jaadi e laaɓal emin jaadi e laaɓal tere biye jusubaka hannangue muuta laaɓal ngal emin jaadi e muɗum somin jaadiri e laaɓal ngal ɗo somin laaɓi min ñamani min jara min ñaminen ɓesgu amen fitti kora riswoɓe ɗa kora ris wiyete mi anda fitti ɗum haminen kamin defere min dañi hen rafiji so neɗɗo ñamani yarani a arti balɗe ɗi balɗe nayyi ɓiɓɓe ma ñamani jara ka miskinawol ma dawa jiiloyala ko ɓiɓɓe ma ñaami sa wiyama nattata jeere a yeeyata holno ñamirta walla holno jarirta holno mbewta laaɓde mo ñamani holno laaɓirta sa laaɓi a ñamani hono yarata neɗɗo kay so wonde laawat ma ñaam yara dañana laaɓide laɓidir ɓesgu muɗum won ya tan e hoppi segre ma tan nder suudu jooɗa aɗa hotto segre ma ɓiɓɓe mane koltida fo suga man ƴakka ɗum ɗo na laaɓal wiya Coumba Sowyel a jarama golle ma jooɗi peewi eɗen eeri laamu ngu e joomen ngaaluji taw kadi ko likseba naɓe yo moni kala nanno junga e jiifa wawa yaltinde koppareje jonde anda kadi ɓesgu likseba naɓe ɓe puɗɗi tampude yoga e mabɓe noon guuri koye doole mumen wona fonctionnaire uji laamu yoɓani ɗumen guuri koye doole mumen koma dawade ñama ɗum noon eɗen eeri dendagal likseba naɓe joom ngaalu bawɗo wadde woni cabar mum woni sarkulle mum woni haalpular mum yo nanno jungo e jiifa anda kadi likseba naɓe ene puɗɗi heege ene puɗɗi jogde ɗumen wona joom guese en kadi kolleri hayso tawi ni laamu ngu waɗi couvre feu yooɓe gartu 6 heures ɓe kolliri hen mettere mabɓe kamɓene ɓe kolliri kay ko wonde jardin ngaji mabɓe soɓe garti taw ko takkosan jawdi ene bonna guese mabɓe eɗen mbiya noon laamu ngu yo wattu haqqille ɓesgu ngu eɓe puɗɗi tampude no sewi ma en jokku kadi hedde yimɓe woɓɓe mbawa hollirde mettere mumen eɗen jokki kadi wadde yewtere meɗen ha joni koye bandiraɓe men safalɓe gonduɗen ɗo mo wawa haalde ƴemgal hasaniya hayso tawi won nanoɓe hasaniya kadi ma mbawa hettade oɗo debbo noon jogui caɗele e gonka baɗaɗo couple de feu woni kadi ɗeɗo dentoɗe baɗaɗe omo holli hen kankone caɗele makko caɗelam poggoɗo liggoya wona gui kam mi liggotayde ayi guure ko yamit hassaniya c'est bon نحن نشتغل والطريق مقفولة عنا ونحن ما عندنا شيء عندنا هذا اللي نشتغلوا به هو اللي نقفل عنا المرض قبل يمشي عنا نحن استحمنا وبالينا وسقنا ما رأينا شيء نوكله هذا المرض ما مشي مرض يتملاه اليوم نحن نبقوا يعرف لنا شيء نحن نشتغل شو أنا هاي شيء مش راس قيل فاسوار اللي رأي الحالة ماشي بيمول الوتر عاصرني أنا يلا نمشي ورك يلا نقيلهم oɗo debbo cabaro holliri ummi ko asgeylum hayso tawi asgeylum noon koko udda kanko noon o wuuri koye doole makko ɗum noon ene eeri dendagal laamu ngu yooɓe mbattu haqqillaji e ɓeɗo hayso couvre feu de waɗama noon yooɓe ƴeew ɓeɗo hol gurdam mabɓe oɗo saaha hayso tawi noon coronavirus ɓe laaɓi ɓe ngala koɓe ñaami corona o jogori warirdeɓe ko heege ɗum noon enen eeri laamu ngu e dendagal joom ngaluji en woni safalwe mariama wuldi mettere muɗum mariama wuldi ahmed holliri caɗele muɗum asgeylum naɓe kala ene gona hen jogre tampere mawɗi no fewi ɗum noon eeri laamu ngu yo waɗa hen gollal mum fayidingal eɗen jokki kabaruji mon amin toon jooɗi min coɗima juuɗe amen ha laaɓi ɓesgu likseyba naɓe jeunesse likseyba no dari ene addi barille mumen addi cabune amin cooɗo min coɗima ha min laaɓi min keptinde tuuɗi min jooɗima kono min ngala ko min ñaami min ngala ko min jaari heege corona jogori warde min yo laamu wallu min hen daña paraji min tampi min lorli min maayi yo wallu min hen sukaɓaɓe nan dari tan no goya joni cakiri kalis ala ay ko min daña min ñamani min jara min jiiɗi yo laamu faabo min gonga noon min laaɓi kam barille nana gadda cabune gadda min coɗima ha laaɓi kono ala ko min ji ala ko min nani wassalam hayso koye yangue so tawi yimɓe coɗima alay saago bottari aray jomumen daña ko ñaami bakkere hollina jeere likseba naɓe yoga e mabɓe kolliri caɗele mumen o oɗo saaha eɗen eeri laamu ngu e dendagal joomen ngaaluji yooɓe tinno ɓe ballire saabu Allah ɓe ballire ɓeɗo miskineɓe Allah puɗɗima tampude e oɗo coronavirus